Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu e nder o sous-préfecture, tawi préfecture Mali Yemberen, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere, ka Njobbo Yaaɓe. Mi ara ɗo, hiɗon anndi ko pellet, nde nanirɗon ni hito an ko, hiɗon anndi mi weltaaki. Ɗum wonaa lanndagol non. Lanndagol alaa e ɗum. Après, ko mi woni e yi'ude kon, taabe yimɓe no lance Gine Konakiri. Ko mi woni e yi'ude kon, yimɓe wonnooɓe débrouillé, ɗaɓɓi ko ɗaɓɓetee kon fof, mahi place hoy, waɗi butiki, ƴetti piiji, ñawli, woɓɓe ɓen ñawli, woɓɓe ɓen luɓa, woɓɓe ɓen yangani, yangi ko Allah on tun e kamɓe anndi ko, kamɓe tun anndi ko honno ɓe rewiri. Allah on wonani ɓe seede ka ɓe rewi e ka ɓe rewti, haa ɓe waawi heɓude kon ko ɓe heɓi ɗon, ɓe ƴetta ɓe uddita place mum, maa ɗum ɓe waɗa taabun, ɓe heɓa ka ɓe wurna boobooɓe maɓɓe ɓen, ɓe waawa yoɓande ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe jannga Qur'aana e lekkol, tawataara ko ɗum ɗon woni ko ɓe woni e yahude ɓe lanca, ɓe bonna fii ɗum ɗon, tawataara ɓen ɗon jooni ko honto ɓe heɓata ko ɓe yoɓana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko ɓe jannga? Ɓen ɗon jooni ko honto ɓe heɓata ko ɓe yoɓana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe sooda ko ɓe defana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen? Si baabe maɓɓe wuura, maa ɗum neene maɓɓe wuura, ka yimɓe maɓɓe ɓen woni débrouillé ɗon ne'a fayɓe ɓen. Si tawi woni moyen alaa, wonɓe débrouillé, yeru ko ɓe yehi ɓe golli wo, ko ɗum ɗon ɓe waawata heɓude ko ɓe dépensa. Ñande wo e ñande ko yeru ko ɓe dayi wo, ɓe heɓata ko ɓe ñaama. Tawataara wo ko wi'aaɗo wo ko wi'aaɗo ko lanɗo. Ko o, ɓen ɗon woni imminde police e gendarme yo yahu lanca placeji yimɓe ɓen. Ko goonga, ka hoore ya, ka laawi no haana ayneede muraadu moolanaandu. Kono enen Lagine en heɓaali chance. Parce que si tawi woni hara ko goonga non faalanoɗen, ɓen ɗon, ɓen yimɓe wonaa ɓe itteede ka laawi ɗo wayri ko Lagine ɓe jeyaa, alaa ka ɓe yaha si wonaa Lagine. Ko hay ɓe iwi Konakiri ɗon, ko e nder Lagine kadi ɓe yaata. Ɓe haanaaka henndeede, lette, sonje, bonnane placeji maɓɓe ɗin. Tawa hara kadi no woodi yimɓe e me'en wonuɓe kellude ɗum ɗon, welto ko ɗen ɗon taabe maɓɓe wona e lanceede kon. Ɗum ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fodde ma yurmeende wonaali e nder ɓerɗe men ɗen, yurmeendiiji wonaali e nder ɓerɗe men ɗen. Allah on o jippinta yurmeende nder leydi men ndin. So on sikki yurmeende no e nder leydi men ndin, yimɓe ɓen ɓe wuura ngurndan labaaɗan. Ɓe alaa sécurité, parce que à 80% ko woni ƴettude yimɓe ɓe Lagine, naɓa ɓe Sénégal, ma naɓa ɓe Mali Bamako, ma naɓa ɓe Côte d'Ivoire, ma naɓa ɓe, adda ɓe Europe, ma Amérique, ko anngal sécurité on, e anngal ndiyan, e anngal courant, anngal laawi. Ko ɗiɗo piiji, ko ɗiɗo piiji woni e naɓude yimɓe ɓen. Wonaa ndiyan faaleteɗen heɓiren no faalaɗen. Wonaa courant faaleteɗen heɓiren no faaliraɗen. Wonaa sécurité faaleteɗen heɓiren no faaliraɗen. Wonaa laawi jogiɗen ka yimɓe ɓen débrouillata rewa ka laawi yaha tinna waɗa golleeji mum ɗin. Mamadi Doumbouya e clan mum on, Bawuri Semba Hoore en, e bandiyaagal mum, e clanyaagal mum, tawataara ko yo ɓe jooɗo ɗon, tawataara janngo janngo ko Bawuri en woni ko wullirtee. Wi'ee ko fewndo Bawuri en laami, ɓee ɗoo yimɓe sonja. Ko fewndo Bawuri en laami, Neene Usu kidnappa. Ko fewndo Bawuri laami, Cellou Dalein Diallo raɗa. Ko fewndo Bawuri en laami, Cellou Dalein Diallo salana waɗugol élection. Alpha Condé woni duuɓi 11 himo e nder Lagine Conakry. Haa hannde o interdisaali opposant ɓe ɓen, hay gooto alaa mo interdisi fii déposugol candidature mum. Ɗum e wonde Alpha Condé ko bonɗo. Sonjaaji ɗi jogiɗen fewndo ɗin himo tawa e mum. Kono non, kon ko sonjinoɗen fow, o salanaaki opposant jo hay gooto déposugol candidature mum. Bawuri 2020, Bawuri lanndino Alpha Condé, inni mo yo wallu mo, o ñawla mo 600 millions ko déposira candidature makko on. Parce que tawi on tuma Bawuri no yiltande Alpha Condé paɗe. Alpha Condé inni mo, monsieur, Si tu ne peux pas payer ton quota, tu ne peux pas se présenter. Parce que moi, je te donne rien pour que tu vas verser ce que tu dois verser pour être candidat. Je te donne l'argent pour que tu vas être contre moi. Jamais, moi, je ne le ferai pas. Alpha Condé ko ɗum haalanno Bah Oury. Donc, Alpha Condé, nde o waɗuno quota on, yimɓe ɓe alano moyen ɓen fow déposano, parce que hari ko 200 millions wallinte. Fewndo Lansana Conté hari yona hay 100 millions. Ko fii la mesure no ɓeeɗo maninkaaɓe, criminel ɓe, raciste ɓe, heeneeɓe, no ɓe woni e arde non e hoore men, ko non ɓe woni e tournirde, ɓe ɓeyda quotaaji ɗin fii wata yimɓe ɓen présento, ɓe alaa moyen ɓen. Jooni, on heli ko wiyetee kon démocratie, on lanni fii démocratie e nder leydi men ndin. Ko dictature woni e nder la Guinée Conakry. Opposant alaa, ko interdit goɗɗo wowlude, opposade e Mamadi Doumbouya. Ko interdit goɗɗo opposade e o système machiavélique ko ɓe woni e waɗde ɗo. Tawa ɗum ɗo yonanaali on, yahon nanngon Néné Ousou, kidnappon mo, haa ka won ɗo menen men humpitaaki ko honto woniri. Ɗum ɗo yonanaali on. Yiltoɗon kadi, yiltoɗon kadi e hoore ɗum ɗon, yiltoɗon kadi ɗum ɗo yonaali on. Waron kadi fayɓe ɗiɗo, jiwo kañum ma e suka. Waron ɓe bimbiti ñande ko nannguɗon Néné Ousou. Ɗum ɗon kadi yonanaali on. Jooni ko en yahu lancon taabe yimɓe ɓen. Jooni ko en yahu lancon taabe ɗen, bonnano yimɓe ɓen avenir ji maɓɓe ɗin. Konto fokkituɗen? Konto on ɗen e yaade? Jooni non, woɓɓe e mon immo daro, wi'a wondema kañum, ɓeeɗo ko woni e waɗde kon hino moƴƴi. On hulaali Allah, kono ñande kala tiinondirɗon e mayde nden, nden ñande on annditay boneeji ko wonɗon e waɗde kon. Ɗum ko si Allahu laamiiɗo on jaɓi. E hino ɗo ko mi faalaa yewtude kon kadi fahin. Alaaji Cellou Dalein Diallo. Men nani interview ko waɗɗon kon, ko wadduɗon kon e, mi anndaa ko RFI maa ko homɓe. Men nani interview mo waɗɗon on ton. Yewtere ko yewtuduɗon e journaliste ɓe ɓen, lanndiiɓe on ɓen, Mamadi Doumbouya wono nodditi on onon opposant ɓe ɓen, no nodditi on onon opposant ɓe ɓen. Men nani ɗum ɗon ko ɓe lanndi fii mum kon. Men nani kadi ko jaabiɗon kon. Awa menen ko men faalaa kon. Si Mamadi Doumbouya no faalanoo négocier e mon, o négociayno e mon ko adii ɓe organisude o fenaande mascarade ɗo. Ɓe waɗayno ɗum ko adii. On gelike. Haray min ko mi innata on, sabi Allah. Sabi Allah, min ko mi innata on, rewe reweteeɗe ɗen fop. Waɗa non ɓe condition, awa si tawi woni onon kadi on faalaama yawde haa jooni tawa hara on waɗay négociation e maɓɓe. Yeeteeɓe ko laaɓi pos, hara wonaa ko menen men heɓata mayde hara meɗen wuuri. Hara wonaa ko warata men meɗen wuuri. Parce que nanugol amen, on jooɗodii e Mamadi Doumbouya hiɗo waɗde négociation fii yon golludu e makko. Ɗum ko ko warata men non. Condition on, Mamadi Doumbouya si no faalaa négocirude e mon, ko yo Mamadi Doumbouya, ko yo o accitu laamu ngun fes. Mamadi Doumbouya wonaa neɗɗo fii politique. O mérita wonde politicien la Guinée. Fewndo o wattu ɗo. Si mo faalaa wonde politicien, yo démissionu. O accita laamu ngun, o yaha o janngoya politique. O wonaa politicien jo fewndo o wattu ɗo. Parce que o mérita laamagol la Guinée fewndo o wattu ɗo. O ɓenda. Wonduɓe makko ɓen kadi ɓenda, Bah Oury criminel. Ousmane Gawa criminel. Dekka hekka en, criminel ji. Ɓe mérita laamagol Lagine. Ɓee ɗo ɓe mérita laamagol Lagine. Ko mériti laamagol Lagine ko neɗɗo waawayɗo mottindirde jamaa Lagine on. Hara wonaa sifa o bavardage ko Bah Oury woni fuɗɗi waɗde ɗo. A neɗɗo fenoowo, fenoowo. Ko honno waawirta yawde inna an hiɗa faalaa mottindirde yimɓe? Menen men faami penaale mon ɗen. Onon CNRD, GMD, gouvernement maudit. G, gouvernement, M, mo, D, D, maudit. Gouvernement maudit. Mal dirigeance. Onon hiɗo waawi immaade innon wondema on waɗa e négociation fii e faami, foppindirgo yimɓe. Wayri on tawi jama on jaɓaali on votande, hiɗon feni, ɓanginani jama on onon hiɗon gañi, hara hiɗon andi le ko penaale. Communauté internationale on haali, ɓe wi'i wondema ko penaale ko inuɗon kon hiɗon gañi 86. Kamɓe ɓe yi'i vote on no feƴƴiri non. Puttere on gañaaki. Yimɓe ɓe jaɓaali yawde vota. Hiɗon sikkude wondema hiɗon waawi fenande men, fenanon Allah on, fenanon kadi heɗitiiɓe ɓen. Gasata. Menen Gineyen ɓe ɗaytuɓe ɓen. Wayri men jaɓaali tude gite amen ɗen, hiɗon waawi men ɗaynude. Kono aduna on fof o waawata ɗum ɗaynude. Ɗum ko jamais de la vie. Impossible. Never. Waata wonde. Awa, Alaaji Cellou Dalein Diallo, mi wi'ataama ko interdit négociigol e Mamadi Doumbouya, mi wi'ataama ɗum ɗon. Mi wi'ataama ko interdit négociidugol e Mamadi Doumbouya, mi waawata wolde ɗum ɗon. Kono min yiɗaa ya yahu wara men, hara meɗen wuuri. Ɗum ɗon min yiɗaa ɗum ɗon. Ya waru men meɗen wuuri. Min yiɗaa ɗum ɗon. No woodi façon négociation ji waɗeteeɗi, no woodi façon négociation ji ko woɗɗeteeɗi. Wayri ɓe ndaari, ɓe tawi force vive on ko noddi kon jama on, wota jama on yahu vota. Ɓe tawi ko ɗum ɗon ɓuri jonnude poids. Jama on jaɓaali yawde vota. Ko ɗum ɗon waɗi, ko ɗum ɗon waɗi si ɓe inni wondema, ko ɗum ɗon waɗi si ɓe inni wondema haray ɓe faala négociidude mo. Ɓe faala pooɗude on, haa ɓe gayna on mooɓindirde, ɓe waɗa on ɓuri ko Sékou Touré waɗno mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo. Ɓe faala pooɗude on, parce que ɓe tawi an Cellou Dalein Diallo, poids ma on no ɓuri jogaade doole gouvernement maɓɓe on. Jooni non ko honɗum ɓe haacata? Ko wi'ugol wondema haray hiɓe faala yo waɗu négociation. On fof mon ko yon jooɗo e taabal, jooɗe ka yaasi, yewton ka yaasi. No yewtirnoɗon non Burkina 2010, no yewtirnoɗon non nokkeeli goo 2010, yewtire non haa heɓon ko ƴoƴi e hoore démission Mamadi Doumbouya ka gouvernement. Si ɓe faala an Cellou Dalein Diallo ɓe waɗa ma président par intérim, comme honna, intérim, hay si ko fii duuɓi 2, a jaɓay. Parce que menen men conseillete a jaɓu. Meɗen anndi le kadi a jaɓay. Hay si ko duuɓi 2 ɓe inni ya jooɗɗon, hiɗa waawi jooɗaade organisa élection libre et transparence, taarika on heddo. Démocratie naata e leydi ndin. Ɗon meɗen jaɓi. Kono ko derrière Mamadi Doumbouya et son clan. Personne ne doit pas accepter de faire négociation avec Mamadi Doumbouya dans l'ère Mamaya qu'ils sont en train de faire. Ɓe immo ɓe yaha ɓe lanca jooni ko yimɓe ɓen débrouillata ɗon. Imagine, musidɓe tedduɓe. Neene gootooɓe an. En fop men ko enen njanduɓe Lagine ɓen fop. Hiɗen anndi ko honno mawɓe men ɓen sonjori haa ɓe waawi en ne'ude. Tawa hara jooni mawɓe men ɓen ɓe immo ɓe yaha ka ca'e, wano Konakiri ka ɓe jeyaa ɗon ka maɓɓe kadi. Ɓe immo bimbi ɓe ara fii wertugol taabe maɓɓe ɗen, ɓe ara ɓe tawa taabe ɗen fof lancaama. Bandi no dari no ɗum ɗon on, ko bandi no dari no inna ɓe, ɓe wertataaka taabe ɗon. Goɗɗo dawaynooɗo yawgol soodoya piiji ka maakiti, O immo o yaha, o yaha o hewta, o tawa wona soodugol goɗɗum o wawata wadde, ko daragol ndaara ko yimɓe ɓen, ko bandi woni lancude taabe yimɓe, lanca butikaaji. Ko ɗum haɗi avertiso yimɓe ɓen. So kidnapay goɗɗo on avertisata mo. On haalanta mo ko fi on ɗum kidnapirɗon mo. Si tawi jooni kadi on lancay cuuɗi yimɓe ɓen kadi on avertisata ɓe. So lancay taabe yimɓe ɓen on avertisata ɓe. Butikaaji yimɓe ɓen on bonnay ɗe on avertisata ɓe. Conteneur ji ɗi yimɓe ɓen joginoo, yeeyaynooɓe lekkeele, waawaynooɓe waɗde feere fii yimɓe ɓen yo waaw heɓude no deburi a waawa ñawndagol. Ɗum ɗon fof ɗum on lanci, on sunni, o wii wondema, ɗum ɗon on ɗen ɗo lekkeele ɗe moƴƴa. Hiɗon anndi c'est des milliards, des multimilliards woni ko bonnan ɗon ɗon jama on. Ƴettuɗon onon naɓuɗon ɗum Mali Bamako yeeyoyɗon. Conteneur ji ɗin fof ƴettuɗon ɗi Guinée, naɓuɗon ɗi, ƴetton, waɗon carton ji vide ɗin, accon carton ji vide ɗin nder ton, ƴetton lekkeele ɗe naɓon, ƴetton carton ji vide ɗon naɓon, wayri on iɗon encercle, ƴetton carton ji vide ɗon naɓon hibboy on, famintinon on hibboyi lekkeele ɗen, haray ɗon anndi on ƴetti ɗe, on naɓi hiɗon yeeyoyde ɗe. Hiɗon sikkude wondema aduna on weetaali. On jaɓaali. On jaɓaali aduna o weeti. Kono on annday aduna o weeti. Miɗo hiwra ma Fodeya Image. Haray, miɗo toro Allahu on, yo Allahu on findin jama men on, faamina jama on, ko honɗum woni ko haande waɗde. Miɗo nana kadi woɓɓe no haaca wondema wo manifestation moƴƴa, yimɓe men mayɓe ɓen ka manifestation ɓe maayani meere, ko onon woni maayanayɓe meere. Ɓen sukaaɓe mayɓe ɗon ɓe maayana meere. Ko ɓe maayani ko fii démocratie. Si ɓe annduno enen en décourage tono ɓe maayatano, parce que ɓe waɗatano on courage ko ɓe waɗno ɗon. Enen ko haanɗen ko jokkugol ɓe courage, courage ɗen jokken ɓe. Liten haa waawen heɓude démocratie ka nder leydi men. Kamɓe kala ñande démocratie heɓi, kala ñande démocratie heɓi, si ko duuɓi wuluure yeeso ɗo démocratie heɓi, kamɓe haray hiɓe anndi ɓe perda. Hikkeniiɓe e yeeso ɓen ɓe fof pette maɓɓe. Gilande may waraaɓe le 28 septembre haa hewti fewndo, wonaaɓe kidnappeede waree, wonaaɓe violeede haa maaya e mum, wonaaɓe bonnaneede. Foppu mum hay gooto, ñande kala démocratie ñiiɓi, hay gooto alaa nin so foppu weltoto. E kadi, toujours ko men yeetoto on ɗum. Ɗum men yeetoto on ɗum kadi. Gooto be gooto woni ko fewndo nduru buuse, bandi salteer ndun Seeku Tuure, woni ko fewndo ndun rawaandu rawtundu harmundu, kayru wiyetee ndun Seeku Tuure, woni ko fewndo ɗi bandiiji wonɗi fewndo ɗo, clanji, général ji de cadavre, général ji de système, bandi système machiavélique, woni ko ɗiɗo fewndiiɗi fewndo ɗo. Kala gila ndema wi'a indépendant naati ka nder leydi men Lagine. Ko ɗum onon wi'on indépendant, min mi inna indépendant. Gila ndema wi'a indépendant naati ka nder leydi men Lagine. Meɗen jikka on, meɗen toro on gooto kala gooto ko bonnana, e ko barminana, e ko warana, e ko wujja, e ko jatta sifa ko ɓe woni waɗde na'i men ɗin fewndo ɗo. Ɓe yaha ɓe ƴetta na'i yimɓe ɓen, ɓe raɗo yimɓe ɓen, ɓe fella woɓɓe goo, ɓe ƴetta na'i ɗin, ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe adda ɓe hirsana bandiiji salteeji ɗin. Ɓe faamintina wondema kamɓe ko ɓe sagataaɓe. Tawa woɓɓe kañum kadi wi'eteeɓe wo ko saykuuɓe, wo ko cernooɓe, wo ko ustaasuɓe, wo ko waliyuɓe. Nun, halfinaaɓe juulirɗe, jonnanooɓe, waɗanooɓe almaamiiɓe. Parce que jooni ɓe wonaa ɓe mérita wonugol almaami, ɓe mérita wonugol fus. Sina una mierda, merde. Ko ɗum ɓe mériti, merde. Sina ɗum goɗɗo si waɗaama almaami. E yi'i ko ɗe taabe ɗo wona e bonneede kon. E yi'i ko ɗiɗo cuuɗi yimɓe wona e, parce que cuuɗi buy, yimɓe buy no darnuno placeji ka takko laawi. Ka takko laawi ɓe darnuno place o e mum. Ko ɗum fof wona, mi yi'i ɗum ka, ko mi woni ndaarde kon ka vidéo ji ɗo, ko mi yi'i ɗum no liɓe. Tawa ko ɗon ɓe woni ittude dépense ji maɓɓe. Fof woɓɓe ko ɗon woni e yoɓande hay mawɓe mum yaha hajju. Ɗum ɗon fof mum hannde no liɓeede, no jortindireede. Remboursement zéro. fop winde. Gooto ɓe ko bonanaa ko woni ka gese, woni ka jardinji, woni ka cuuɗi, woni ka taabe, woni ka marchandiseji, woni ka otooje, woni ka motooji, woni ka welooji, woni ko violaaɓe, woni ko violanaaɓe, woni ko waraaɓe, woni ko waranaaɓe. Gooto ɓe ƴettu kaye e karambol winda mara. Si Allah waɗi Cellou Dalein Diallo laamike, si Allahu laamiɗon jaɓi, on fop mon on heɓa indemnisation. On fop mon ko yoɓeteɓe. Sabande ma leydi men ndin no jogii ko yoni. C'est des milliards woni ko narta e nder leydi ndin hitaande kala hitaande. Lagine duwaaka ñawlaade hay mbuuɗu. Hiɗen jogii suffisant. Ko ɓeynata ɗo wo simandu 15%. Menen si men laamike Lagine, ko 50% au minimum, minimum, minimum. 40 à 50%. Wayrara en jogaaki matériel ko gollirte kon. Kono minimum, minimum, 40 à 50. Ɗum kadi ko e nder 25 ans. Si 25 ans timmi, à partir de ɗon kala ko gollete e nder leydi ndin, ko 25% woni ko arayɓe golla ɓen heɓata. 75% on ko enen jama Lagine on jeyata. Parce que aray e nder 25 ans, 50% on ma 40% on, haray permetti en waawugol heɓugol matérielji ɗi waaweten gollirde ka men. Menen men faalaaka laamaade Lagine fii jiiɓitugol Lagine. Menen ko men faala laamaade Lagine ko fii fonnugol jama on. Foppu fota. Cellou Dalein Diallo ko ɗum woni plan makko on. Fonnugol jama on, moƴƴina laawi, moƴƴina gese, moƴƴina ka, waɗa courant, waɗa ndiyan, fonna jama on, ndaara ko honno waawirten heɓirde enen kadi leydi men ndin tawata hara ko yimɓe ɓe yaw gollana en, gollen ɗon matérielji premier on. Waɗen usineji ka men. Ko ɗum woni menen ko men visani, menen ko men fokkitani. Wona argol tortira yimɓe ɓen, wara, viola, waɗa piiji ɗi anndanɗa hoore ma, Allah yiɗa yarlaaki. Parce que ɓee ɗo ko heeferaaɓe. Ko dundarankeeɓe heeferaaɓe, kef, bandiiji, sulaarji, drogueerji. Ko ɓen laami Lagine. Ko ɓen jooɗi e hoore jullere nder Lagine. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗde ɗiɗo e bandiyaagal ko ɓe woni waɗde ɗo. Sina ɗum wano Nene Uso o ɗo, neeniraawo mo duuɓi 60 e ko fawi ma 70. Jogiiɗo taaniraaɓe. Ko nde nangi sifa o ɗo yummiraawo, kidnappa mo, suuɗa mo, tawa hara yimɓe makko ɓen humpitataako, ɓiɓɓe makko humpitaaki, banndiraaɓe makko humpitaaki, weldiiɓe makko humpitaaki, yimɓe makko hay gooto humpitaaki, taaniraaɓe makko humpitaaki. Si ko onon bandi salteeɓe ɓen, hara ko an Bawuri kidnappa ɗo jooni jooni. Hara ko an kidnappa. A taway kidnappeede wela. Si ko an Bassirou wi'aaɗo on ko sécurité, ko ministre de la sécurité. Si ko an kidnappa, ma ɓeyngu ma kidnappa, ma neene ma kidnappa, ma baaba ma kidnappa, a taway kidnappeede wela. Nde musiɗɗo ma on kidnappano, Alasana mi annda ko honno. Wona a yawno ɗaɓɓituɗaa mo haa hettuɗaa mo. Massah. Tuundi. Ko ɗum woni massah. A tuundi. Ko a tuundi leñol. Sina ɗum, a jottano ka neniraawo ma nange, a ministre de la sécurité. On jaasi bandi salteeɓe. Awa, Alhaji Cellou Dalein Diallo, négociation ma e Mamadi Doumbouya en. Wattu hakkil dey, wattu hakkil muraadu moolanaandu. Siɗa faala bonnude UFDG, lanna fii mum fes. Si an Alhaji Cellou Dalein Diallo, siɗa faala bonde UFDG, lanna fii mum fes. A négociay e Mamadi Doumbouya, ara condition alaa, ko condition on ko e Mamadi Doumbouya ko yo accitu. Parce que menen men mara haaje Mamadi Doumbouya, fenoowo, wondiroowo Allah fena. Men mara ko men négocier e Mamadi Doumbouya. Wayri tun ɓe tawi wondema konnguɗi mon ɗin ka force vive yawti, jama on jaɓaali votude. Aduna on fof no renti, jama on jaɓaali votude. Sabu konnguɗi mon moƴƴuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi si ɓe haaca ɗo ɓe inna ɓe faala négociation. Bawuri ko on ɗum haaci ñanden. O wi si tawi woni onon on présentaki fi waɗugol élection, ɗum ko haaju mon non. Awa si ɓe faala wadde négociation, ɗum ko haaju maɓɓe non. Yo ɓe accutu ko ɓe jogii kon, parce que ɓe mérita jogagol ko ɓe jogii kon. On tuma négociation waɗete. Yo ɓe annilu élection ji ɗin total ko ɓe waɗɗo kon, o sélection mo ɓe waɗɗo. Yo ɓe annilu mo fes. Yo ɓe annilu. Parce que Mamadi Doumbouya ɓortaki tenue makko. So yi'i hannde dépense ji jelu wona dépensede, 400 militaire no itta, 450 militaire no itta Rwanda no adda. Wo ko garde corps makko. Gooto kala gooto, minimum, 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 chaque jour, 400 euros. 400 dollars chaque jour. Ñande wo e ñande, 400 dollars. Chaque personne. Ɓe fof maɓɓe. Ɓe fof addaɓe ɗon ɓe. 450, gooto ɓe 400 dollars chaque jour. Minimum. Minimum. Ko ɗum woni négociation o. 400 dollars chaque jour. Imagine ɗum. Hein? Joni hara enen hiɗen jooɗi ɗon. Hiɓe yawde ɓe lancataade yimɓe ɓen, ɓe bonnana yimɓe ɓen. Si en acci ɗum ɗo, si en acci ɗum ɗo, haray en faamaali ko honɗum faalaɗen. Hiɗon anndi fewndo ɓe prépari fii ittingol ɗon onon jogiiɓe motoji ɗin fop, so on sikki ɓe yejjiti ɗum. On annday ko haa ɓe gayna joɗɗinde ndu rawaandu ɗo ɓe joɗɗinande e hoore men. Ɓe yaha ɓe ɓorna ndu ɓoggol yiite jahannama ngol le 17 janvier 2026 ɗo ɓe ɓorna mo, ɓoggol, seenuwol jahannama ngol, miññi, kosiraawo seenuwol ngol Alpha Condé ɓornanoo ngol. Parce que ngol ɗo seenuwol jahannama ngol Mamadi Doumbouya ɓornete, ɓuray muusude seenuwol jahannama ngol Alpha Condé ɓornanoo ngol 2020. Si tawi woni en immaaki dariɗen dankaranni ɗen fii no waawiren hettirde hoore men. Si tawi woni hiɗen faala laamaade Lagine, en immoto ka jooɗiɗen ɗo, hiɗen wullito ñande wo ñande. Ɓeeɗo, wallahi, billahi, tallahi, ɓeeɗo maninkaaɓe wonɓe waɗde clan. Parce que no woodi maninkaaɓe ɓe wonduɗen hara ɓen ɗo wonaa ka clan ɓe tawa. Ɓe maninkaaɓe anniyiiɓe ɗo pullo laamotaako yeru hiɓe wuuri. Wallahi, billahi, tallahi. Go'o. Wallahi, billahi, tallahi. Ɗiɗi. Wallahi, billahi, tallahi. Tati. Ɓee ɗo yiɗuɗen, añuɗen, jaɓuɗen, saliɗen, ko ma piiriden e maɓɓe. Ko ma beebondiren e maɓɓe. Ko kisan ma ko on tuma. Ko ɓuri moƴƴude e men kon non ko fewndo ɗo. Fewndo ɗo aduna o fof no jiiɓondiri. Jiiɓondiren fewndo ɗo enen e maɓɓe. Fewndo ɗo aduna on fof wii mino jiiɓondiri, jiiɓondiren fewndo ɗo enen e maɓɓe. Ɓe ɓe yi'oton ɗo. Ɓe ɓe accanta en fii hay fus. Hiɓe waawi, ɓe ɓannitay en ngoy fii en wallitoɓe no ɓe jiiɓira en, no ɓe bonnira hakkunde men. So ndaari hannde wano ɗi dawaaɗi yahuɗi ɗo ka CNRD. Ndu wi'eteendu Bawuri. Ndu wi'eteendu Usmaani Gaawal. Ndu wi'eteendu Sellu Balde. Ndu wi'eteendu Alpha Bakar. Ndu wi'eteendu Malaaɗo. Ɗi dawaaɗi, ndu wi'eteendu Caangel. Ko onon fof mi wi'i. E ɗi bandi salteeji. Wi'aaɗi ko almaami. Nandirta e sifa Badru en. Sifa Mamudu Kolon en. Mamu. E ko sifa ɗum ko sifi sifa ɓe. So on sikki ɓee ɗo, si ɓe lootaaka haa ɓe laaɓi, e waawa hettude hoore men, on sikki ko laatotaako. No haa ɓee no haana donkineede yeeso aduna on. Parce que ko kamɓe woni sabu nanngugol kala wonaaɓe kidnappeede ɗo ko ɓee ɗo. Parce que ɗii ɗo dawaaɗi, si ɗi yahaano ɗi tawti ɗi tawti ɗi rawtuɗi harmuɗi wondi ɗin ka CNRD, CNRD watano wadde hay hunde e UFDG. Ɓe watano jiiɓitude en. Goɗɗo yango aawa leɗɗe haa ɗe puɗɗo rimude. Bandi saltejo ara tawa ma ka galle baba ma. Inna ma ya accutu leɗɗe ma ɗe yaha a walla mo yarnude leɗɗe ɗe o aawi ɗen kanko ka galle baba makko. Fattuji huɗaɗi watta ɗum. Kala ko jaɓi ɗum kon fop mum ko fattu. Min, Jallo Mamadi Moutar Jallo Fa Jami haali ka. Kala accituɓe leɗɗe ɗe aawnoɗen ɗen hiɗe yarnude ɗe, yehi haa ɗe fuɗɗi rimude. Ka ɗe gayni wilitude ɗon hiɗe fiini hiɗe e fii rimugol, yehi tawti bandi salteji e galle woɓɓe. Ka galle baaba woɓɓe, iwi ka galle baabaaɓe men, yehi e galle baabaaɓe woɓɓe. Yarnani ɓe leɗɗe maɓɓe ɗen fii no ɗe wuurira. Ko fattuuji leñol. Dawaaɗi. Ɗi fop majji. Wonirɗi ka l'islam, wonirɗi ka nasara, wonirɗi ka woniri wo. Min haali ka. Hannde ka fewndiɗen ɗo. Ko ko ɓee ɗo woni e yawde liɓa ɗee ɗo taabe, bonnana neeniraaɓe men. Min mi ronku waawde ɗaanaade, mi ronku waawde annde ko honɗum watta gila nde man ka mi yi'uno ɗi dawaaɗi no ƴetti leɗɗe, no tappira ni, no cukka, no cukka, no cukka magasin ji yimɓe, no lanca, no lanca, no lanca paaniije yimɓe, no lanca magasin ji, adda kadi bulldozer je, una fof mum yaaɓa. Hara hiɗen jooɗii ɗo. A nanata almaamiijo no haaca fii ɗum. A nanata ustaarijo no haaca fii ɗum. A nanata opposantjo no haaca fii ɗum. A nanata hay gooto no haaca fii ɗum. Honto fokkituɗen? Hay bonanaɗen en susta wolde. Ko fotno hara, koy kiikala hoy bandi hoy salte wi'aaɓe ko almaami, dundarankeeɓe. Fotuno hara ɓen ɗon, ɓe immotono ɓe haalana bandi salte ɓen ko honno l'islam wi'i. Si goɗɗo hikkike yeeso, ko honno l'islam yamiri mo. Kono non wayri kamɓe tigi ko dekkay ɓe ngeenaariji, ko heeferaaɓe. Heeferaaɓe joɗɗinaaka juulirɗe. Ko honno ɓe haccirta goonga? Diina kan yawaama e nder Lagine Konakiri. Diina kan bafiyaama e nder Lagine Konakiri. Allah faalaaka ko wonɗon e juulde kon. Hay yertu gande meselal. Parce que ko hiɗon juulde e ɓaawo naafiqi faasiqiiɓe. Bilmo waɗatiiɓe dekkay ɓe ngeenaariji wonɗon juulde ɓaawo mum. Tentini wano Labe. Juulay ɓen ka juulde Faysa, ka juulde Karamoko Alfa Ama Labe. Fop mum onon wonɓe yewtude ɓaawo Alhaji Badru ɓen. Fop mum ko faasiqiyaagal wonɗon e waɗde. On fof pette mum. Allah faalaaka ɗum. So on anndaali on tigi ko naafiqi, ko dekkoowo ngeenaari, haray no woodi ka gaara fiile. Kono so on anndi on tigi ko naafiqi, ko faasiqi, o mérita wongol imaamu. Raɗee bandiiru ndun ndu iwa ɗon. Ko bandi non, wonaa imaamu. Sinaa ɗum, no woodi ko ɓe haani haalande Mamadi Doumbouya. Ko ko ɓe bandi ɓe woni waɗde, ko salte ɓe woni waɗde, kidnappa rewɓe, wara yimɓe. Henndaaɗo wo ko ware, wowluɗo goonga wo ko yo ware, ko yo kidnappe. Aliou Ba no soka, jeyaaɗo Labe ɗon, njanduɗo Labe saare ɗon. On no soka, wowlataake. Ɓe na'a fintooji, ko yaha soppa yimɓe ɓen. Kiikala hoy no jooɗii, no ƴetta tunguraana, no naata e nder juuɗe, no jannga. No torano bandi salte, no waɗana ɗum du'aa'uuji. On fop mon, on fop mon, si ukkondiraama ɗo, on fop mon o yahay laakara ko ɓuri e yaawude. Ɗum yo laaɓiran on wa ndiyam paraati. Wayri on jaasini hoore mon, on jasete haa naaton nder. Ɗum ɗon yo laaɓan on. 13 janvier 2026. Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappe Jaame. Min haali haala kan. Miɗo affirmi kadi, gooto ne laala yo mi wowlu. Ko min anniyi fii Allah e fii Nulaaɗo wowlani on ɗum ɗo. Ko metti no waɗde Lagine. Kidnappa rewɓe, wara yimɓe. Yilto kadi ne yaha lanca taaɓe ɗen ka neeniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen ka won deeburire ɗon. Ɓe waawa heɓude no ɓe ne'ira ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe jombana ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe waɗa feere no ɓiɓɓe maɓɓe jombire, ka ɓe waɗata fereeji maɓɓe ɗin ɗon. yiɓe yaha kadi ɓe lancana yimɓe ɓen ɗum ɗon kadi. On jaasi. Jooni on faala naɓude fof ruyna. On faala lettude jama on fof. Mamadi Doumbouya, ko sikkuɗon ko wondema menen men iway Conakry, on tampinay men haa men iwa Conakry. Wallahi on bu'ida ɗum. An e clan ɓe ma, ɓe halduɗon ɗum ɓen, ɓiƴen ɓe haa ɓe yalta e nder Conakry. On faccida ɗum. Men ɓeydoto wonugol ɗon. Ko yeeso yaarata, wonaa ɓawre ɓawre. Hooloron ɗum wano anndirɗon non, o wuuri seeɗa, on maayay pooma. Way ɗum ɗon kan no gasa, no gasa hara, hiɗon anndi on maayay, no gasa. Way ko wonɗon heeferaaɓe o, ko wonɗon geddooɓe o, no gasa on anndi on maayay. No gasa ɗum ɗon, no anndi on maayay. Mi yi'i Mama Saliou Camara, bandi salteeru Général Saliou Camara, wo ko kayru woni imaamu ka cathédrale Faysal. Wonaa mosquée Faysal wiyetee, ko cathédrale Faysal. Yeru Saliou Camara no julde ɗon, ko cathédrale Faysal ɗon haana wiyeede. Kala ka ɓee ɗoo bandiiɓe woni julnude, wo haanaaka wiyeede juulirde, parce que ko neɗɗo julɗo julnata e juulirde. Na neɗɗo geddo, naafiqiijo, dekkoowo ngeenaariiji. Mi hewtii ɗo, ko ɗo mi woni e daraade. Mi waɗay audioji ɗin kadi ɓuri ɗii ɗo, ɓuri ko mi woni wolde ɗo, mi waɗay audioji, mi jokkita ɗum ɗo. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Ko min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mappa Jami. Mi salmini on, mi jarni on, mi landike so tawi on fof mon hiɗon e jam. Yo Allah ɓeydan en jam e hayra. Si Allahu laamiiɗo jaɓi, si Allahu laamiiɗo jaɓi, ñande goo weetay tawata hara meɗen inna on jaaraama ka nder Palais du Peuple. Men immo bimbi subaka, men naaɗo, men waɗira ni, men waɗira ni, men waɗira ni, men waɗira ni, men waɗira ni. Men inna alhamdulillahi rabbil alamina ka nder Palais du Peuple. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Yiɗuɗon, añuɗon, jaɓuɗon, saliɗon, puutooru ndun ndu naatay ka nder Palais du Peuple. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Ko e hoore doy ma e hoore doole. Puutooru ndun ndu naatay ka nder Palais du Peuple. Lagine ko fii men en fop. Wonaa fii mon onon tun. Lagine ko fii men en fop, wonaa fii mon onon tun. Lagine ko fop hawti Lagine. Région gooto colonisata régionji heddiiɗi. Men jaɓataa ɗum. Interdit. Ɗum non o yi'ay ko woni yeeso kon. Claude Pivi, mo warɗon on. Si Allah jaɓi wonay dernier militairejo jogiiɗo doole mo warɗon. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Allah on ittay on, ukkindiray on fof mon puujondiron haa on fof mon lancondiron ɗon. En fof men toroɗen Allah on yo Allah ittu Mamadi Doumbouya e clan mum on ko ɓuri e yaawde. Ko ɓuri e yaawde, yo Allah ittu ɓe yeeso men. Yo Allah lancu fii maɓɓe. En fof toroɗen Allah on ɗum ɗo. Yo Allah jiiɓindir ɓe. Yo Allah ittu kawmari ton, ɓe warindira hakkunde maɓɓe ton. Sa yi ɓe ƴetta bandi salteɓe Rwanda, ɓe adda ɓe joɗɗina e nder lagi e hoore militaireɓe men ɓen Conakry ɗon. Ko yawre non. Ɗum ko yawagol en. Yawagol leydi men ndin, yawo militaireɓe men ɓen, yawo en kadi. Si mi hewti ɗo, ko ɗo mi woni daraade. Hannde ko le 13 janvier 2026, Jallo Mbappa Jaame. On jaaraama. Onon arɓe ɗo ɓen fop, mi weltanike on, mi jarni on. E ceernooɓe ɓe leelu ma ɓen, Ceerno Souleymane, e Monsieur Hamidi, e kañum ma e Bulliwel, haray a hiwraama toon doole doole e Fodeya Image. Dal onon wonɓe ɗo ɓen fof, on fof mi renta innde mon ɗen ko laaɓi, kono haray on fof mo mi weltanike on, mi jarni on, woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe. Onon arɓe ɗo ɓen fof, mi torike Allah on, yo Allah waɗu barke e mon, waɗa barke e ɓiɓɓe mon. Jombuɓe ɓen fof, yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe mum. Kala jogiiɓe ɓiɓɓe, yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe ɓen. Kala ɓe alaa, yo Allah on okkor ɗum. Kala ɓe jombaali, yo Allah okku ɓe dewle waɗaaɗe fiira e barke. Woni noon ka duhiiɓe, woni ka suddiiɓe. Ɓe wonɓe waɗude haa heɓen ɗi muuseendiiji ka ɓerɗe men, yo Allah pottinan en ɓe yeeso men. Amin ya Rabbi. Ɓe dundarankeeɓe laamiiɓe Lagine ɗo, yo Allah ittiri ɓe no ittiri ɓe wo. Amin ya Rabbi. Ɗon anndi ko ndon on toraare ɗon wayritiɗen toraade fii Alpha Condé. Inuɗen fop men fondituɗen, yo Allah ittir ka groupeji ɗin fop. E kala ka woni juulirɗe ɗen fop. Ɓay ɗon tumaari ka juulirɗe no suusa toreede Allah. Jooni ka juulirɗe suustaake toreede Allah sinaa fii Mamadi Doumbouya. On jarsini hoore mo. Onon wonɓe waɗde ɗum ɓen. Meɗen anndi koy no woodi almaamiiɓe moƴƴuɓe. No woodi saykuuɓe moƴƴuɓe, no woodi ceernooɓe moƴƴuɓe, no woodi waliyaaɓe Fuuta tigi tigi moƴƴuɓe. Onon ɓen ɗon, onon on tawaaka e ɓe ɓe men unanta ɗo. Ɗi bandiiji sifa Badru en, sifa Mamma Saliou Camara ka juulirde ka ɓeynayno Faysal ɗon jooni, Faysal ɗon jooni ko cathédrale. Ɗiɗo bandiiji e mon, haa e Mamoudou Kolon, onon e ɓe, onon wonɓe toraade Allah ɓen fii men no moƴƴira, onon julɓe moƴƴuɓe ɓen, onon on tawaaka e ɗum. Ko bandi salteeji ɗin wi'a. Si mi hewtii ɗo ko ɗo mo daraade, mi salmino, mi jarno. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. Jallo Mbappa Jaami.